طفلي حبيبي، طفلي حبيبي، طفلي حبيبي، طفلي حبيبي. طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب، ترقيه عيني وتأبى للكرى سكنا، ما لم يكن غافيا في مخدع الهدب. أحببته منذ أن أحسست نبضاته، تجتاح قلبي بعاطف دافئ السكب، وما اعتراني شعور بعد مولده، يجتث مني حنان الأم بالكرب. جاء الحياة بنقص في مداركه، ما كان أمر القضاء بالذنب والعيب. ما كان أمر القضاء بالذنب والعيب. طفلي حبيبي، طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب، ترقيه عيني وتأبى للكرى سكنا، ما لم يكن غافيا في مخدع الهدب. إحساسه مرهف فيما يعايشه، في كل أمر مع الإخوان والصحب، يضني فؤادي بأوجاع يكابدها، عجزا بإيصاله ما جاش في القلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى، فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى، إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا، والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. نسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك أن يجعل هذا العمل خالصة لوجهه الكريم، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. نسأله جل في علاه أن لا يجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. أما بعد، فإني أحييكم وأحيي هذه الوجوه، الوجوه المنيرة، المنيرة بنور التوحيد والإيمان. أسأل الله جل في علاه أن لا يفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد ذلك، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في روضة من رياض الجنة، مصداقا لقول الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: يا رسول الله، فما رياض الجنة؟ قال: مجالس الذكر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango wongo hakkunde julɗo e julɗo, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en, en fuu meɗen hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Miɗo salmina ɗee geece wonɗe yeeso an ɗo hakkunde karamokooɓe e baabiraaɓe e neeniraaɓe e banniraaɓe e goreeɓe. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala no mooɓindiri en nii e o nokku laaɓuɗo ɗo. Allah wata en seedu ɗo sina hara en fuu meɗen en rinɗinaama e naatugol yiite jahannama. Miɗo toro Rabbul Ibaad o, ɓen ceernooɓe wontirɓe ka nano e ka ñaamo, etiiɓe ɓen haa ɗo kadi fuɗɗaa janngeede, etiiɓe ɓen haa alifu gooto janngaa ɗo. Ɗum ɗon marsi pooɗi haa hannde ko bayaana wona e waɗeede ɗo. Miɗo toro Rabbul Ibaad o, kala ko waɗaa ɗo fii Lislaam, yo Allah waɗu ɗum ɗo ka mandakiwal maɓɓe moƴƴal, ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafataa, ko nafata wo ko on arduɗo ka Allah e ɓernde hisude e shirk. Miɗo weltanoo Rabbul Ibaad o, weltanoo mo hattirde e weltanagol, yetta mo kanko subhanahu wa ta'ala, du'anoo mawɓe meɗen kadi ne'irɓe en diina Lislaam. En toro Allah kala faatiiɓe en e maɓɓe, yo Allah waɗu Jannatul Firdawsil A'la werde maɓɓe. Si tawii Allah jarriborii en argol haa Europe, en arii haa en hewtii ɗo ka capitale européenne, tawi ko ɗum ɗo waaweten wurnitude. Miɗo toro subhanahu wa ta'ala, kala wonɗo ɗo no wonni e annde e sohla, yo Allahu ittan mo. Kala wonɗo e meɗen ɗo kan no nawni maa no nawniraa, ko Allah jogii cellal, yo Allahu okkor mo cellal. Yo Allah taw hara wonɓe e yewtude ɓen, e wonaaɓe e yewteede ɓen, e noddituɓe ɓen, hara fof ko fii Allah woni e waɗirde. Yo Allah waɗu joddi ɗum ɗo fof ka mandakeeji meɗen moƴƴi, ñande tawata gooto e meɗen waawanaa hoore mum, ñande tawata neene dogay ɓiɗɗo, ɓiɗɗo kay dogay baaba. Ɓaawo ɗum ɗo fof, miɗo weltanoo al akh Cheikh, ko kanko woni sabu haa ɗo hewti ka hewti ɗo, miɗo toro Allah yo Allah annditan mo. Oustaz Mouhamadou Alpha Ba, anndiraaɗo Oustaz Mouhamadou Alpha Italie, seeniiɓe ga waɗi yewtereeji, waɗɓe dars ga kadi e kala wondiiɓe e maɓɓe ɓen fof, kala ardinɗo ga moƴƴere, hay sey ko yeru téléphone mum gootum. Si tawi jamaa on annditanaari mo, en tori Rabbul Ibaad on kay yo annditan mo. Haray ɓaawo ɗum ɗo, yewtere an nden ko nde yiilotoo kon, hinaa yewtere juutayde. Fii honɗum ɗum ɗo ko welo welo wonande lan moolanaango. Oustaz Boubacar ɓe fuɗɗike ɗo yewtere nde mi fuɗɗoraynoo nden. Kamɓe ɓe inni Liège hari bayanaaji ɗin ko waɗaynoo koye kafewal. Awa Bruxelles kadi ko non wonnoo ko fuɗɗornoo. Hannde nii, nii, nii e nder leydi Belgique nden ɗo ko fanɗi o hara hiɗen jogii wano juulirɗaaji jeego ɗe baaben maaki woni ko innori, tawata ko enen woni e fewjugol e majji. Hecci hanki hari waɗo, hari e nder hitaande nden fof no gasa ko bayaana gooto woni maa ɗiɗi woni ko watta. E nder nde hitaande nde wonɗen wo ko fanɗi o, ko fanɗi bayaanaaji woni haa ko officiel, ɗe mari bayaanaaji 15. Waɗa e nder hitaande wootere. Ɗum ɗo eɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah waɗ en wona e sabu no Lislaam yaara yeeso, hara na e sakkotooɓe Lislaam. Neɗɗo fof no yo eto tawe e siga ɗi jonndeeji ɗo. Kala jonnde jooɗaande, hara hinaa sifa nde jonnde ɗo, hara hinaa jonnde moƴƴere. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, wo ad-dunya mal'una, wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala. Wo aduna mo yiyete ko aduna huɗaaɗo ni, Allah huɗii ɗo. Allah kadi o huɗii kala ko woni e makko kon kadi. si wonaa jonnde jooɗaande fii Allah e kala ko nannditata kadi e fii Allah. Neɗɗo mo Allah yiɗaa tawtataake e sifa ɗii jonndeeji ɗoo. Ko si Allah yiɗii ma, o yiɗanii ma moƴƴere nden, adunaareyankoore nden e laakareyankoore nden, si o newnana ma ara taweɗaa sifa ɗii jonndeeji ɗoo. Fii honɗum? Nden yewtere ko mi yewti ɗoo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maaki. Ɓe inni, "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima baynahum illa nazalat alayhimul malaika." Wo yimɓe mooɓondiraali e suudu jeyaaɗo e cuuɗi Allah, hiɓe janngindira deftere nden hakkundeeji maɓɓe, sinaa Allah tippinay e maɓɓe ko wiyetee kon as-sakina, deeƴere. Malaa'ika kadi tippoo, antuura ɓe, huuɓita ɓe. Allaahu on jantoo fii ɓee ɗoo kadi ka makko ton. O nodda malaa'ikaaɓe ɓen fow, ina, "Yaa malaa'ikati, kono yo malaa'ikaaɓe am, ndaaree ɓee jiyaaɓe am ɗoo. Mo bee maɓɓe no acciti golle muuɗum, hino fe'ani fii heɗitagol deftere an nden e sunna Nelaaɗo am on. Kono yo malaa'ikaaɓe, lanndee ɓee jiyaaɓe ko honɗum ɓe woni lantoraade?" Ko Allah ɓuri anndude ko hatonjinde. Malaa'ikaaɓe inna ɓee hino toraade ma aljanna maa on. Allah inna ene ɓee yii aljanna on? Malaa'ikaaɓe inna o ɓee yiyaali aljanna on. Allah inna si ɓe yiino aljanna on, ko mi waɗi ton kon, ɓe ɗaɓɓayno aljanna on ɓuri ko onon malaa'ikaaɓe wonɗon ɗaɓɓude aljanna kon. Allah lanndoo ɓe kadi, malaa'ikaaɓe kanko ɓuri anndude. Ko honɗum ɓe woni e moolaade? Ɓe inna hiɓe toraade ma yaa danndu ɓe yiite. Allah inna ene ɓe yii yiite ngen? Malaa'ikaaɓe inna la, ɓe yiyaali yiite ngen. Allah inna si ɓe yi'ino yiite ngen, ko mi marani ɓe yedduɓe lan, ɓe moolotono lan e yiite ngen ɓuri onon malaa'ikaaɓe ko wonnoo moolaade e yiite jahannama. O inna, "Yaa malaa'ikati, ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Onon yo malaa'ikaaɓe, mi seedinii on wondema ɓee ɗoo fof mi yaafike ɓe. Malaa'ikaaɓe ɓe inna gooto hino ton e maɓɓe, maa ɗiɗo, maa tato, ɓen ɗon naa fii bayaana on addunoo ɓe, naa fii yewtere nden. Hari himo arnoo tun ka musiɗɗo makko fii haaju mum. Ko si tawii bayaana on gasii, hannde kan non o yahay kun haaju mum. Allah inna jooɗodataa e yimɓe moƴƴuɓe ɓen sinaa aaden moƴƴo, mi yaaforii mo sabu ko o jooɗodii e yimɓe moƴƴuɓe ɓen kon. Yo toro Allah, yo Allah yaafo en enen en fow ɗoo. En ɗoo fow alaa mo jogaaki bakkaatu. Alaa mo jogaaki bakkaatu. Ko ɗi ɗuuɗa maa ɗi fanɗa. Hara ko njani maa ko tosooki, kono bakkaatu haray hino ton. Kono so a jooɗodii e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, a jooɗike sifa ɗii jonndeeji ɗoo, Allah no yaafora ma sabu ko jooɗoduɗaa e ɓee ɗoo kon. Yo Allah hawtude en fow meɗen, o yaafo en. Si ɗum non feƴƴi, mi weltanoo neeniraaɓe ɓen, spécial khassa, wawgol seenagol nduu noddaandu ɗoo. Hannde ko dimanche, gollayɓe fow haray no haani fowtagol hannde, golleeji nder suudu, hawnaaki hiɓe ɗuuɗi ga ɓuri en, hiɓe wondi e fayɓe ɓen, wakkilagol ɓorna paykoy, ɓorno, loota ɗum ɗon fow ara ga feƴƴitagol Lislaam. Miɗo toro Rabbul Ibaadi on, kala e maɓɓe jogiiɗo sonjaa ka nder suudu, yo Allah ittan mo sonjaa on. Mi torii kadi kala jogiiɗo jam e ɓuttu nder ton, yo Allah on duuminan mo. Wonduɓe e moodiɓɓe maɓɓe ɓen tawi hino ɓutti, yo Allah on duumin. Kala jogiiɗo ton kadi sonjaa on, ko Allah woni ittoowo, yo Allah ɓuttiniran mo suudu makko ndu wano o ɓuttiniranno neene Fatima. Mi toro Rabbul Ibaadi on kadi ɓuyɗo jogiiɗo zurriya, ɓiɓɓe, woɓɓe haray no faamondiri e ɓiɓɓe ɓen, woɓɓe no jogii ton sohlaaji. Yo Allah waɗu ɓiɓɓe men ɓen sifa Seydina Al Hasan e Al Huseyn. Yo Allah waɗu en enen baabiraaɓe ɓen kadi sifa Seydina Aliya ka moƴƴugol jikku e moƴƴagol e fayɓe ɓen kadi. Yo Allah waɗu neeniraaɓe ɓen kadi telen ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi wano wa neene Fatima radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Si ɗum ɗoo feƴƴi, weltanoɗen Allah kadi newna en ɗo en ɗo, okki en cellal ngal, okki en feere nden kadi haa hewtuɗen ɗo. Mi sakkitora honɗum ɓee doguɓe ɗaɓɓugol oo nokku, luugol oo saal, dépensugol, ƴettugol otooje muuɗum, noddiraɗaa, noddiraɗaa haa ɗum ɗo waawi laataade. Mo yejjitataa on, annduɗo waɗaneede on ɗum ko Rabbul Ibaadi, yo Allah on annditan ɓe. Haray no toro Allah yo ɓe lalla, ɓe laɓɓin golleeji maɓɓe ɗi ɓe waɗira fii Allah. Allah inni ka Qur'an, "Inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala." Allah dey kanko, o yeebataa, o bonnataa kala on moƴƴinɗo golle. E to tun moƴƴinaa gollal ngal, wata moƴƴinir ngal tun fii yo goɗɗo annditane. Waɗiri gollal ngal tun fii yo Allah subhanahu wa ta'ala o annditane fii yo yoɓe. Kanko kan o bonnataa few. O inni e aaya goo, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Ɓen tinniiɓe, dogi fii amen, ko fii na o wi'i, hara ko fii amen waɗirɗaa. Fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, fii yo yi'ane, fii yo yoɓe. Allah dey o inni o yeeɓataa golle ɓen moƴƴinayɓe ɓen. Yo Allah moƴƴin golleeji men ɗin. Si ɗum no feƴƴi, yewtere an nden hinde yiiloo e toɓɓe tati. Toɓɓere aranere nden, ko honno enen mokobaaɓe ɓen, enen duhiiɓe ɓen, haanɗen jogitorde ɓee sonnaaɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala resini en. Mi juutintaa ɗo yewtere nden, aaya gooto e hadiiseeji ɗiɗi. Si ɗon feƴƴi, ɓee neeniraaɓe kadi, worɓe e ɗuuɗude, ɓe yehi haa ɓe suɓike, ɓe inni ko o gorko ɗo woni ko mi faalaa. Buy arii ƴamiima, a inni ko o ɗo woni ko ɓurani la, yehi haa dewgal ngal ngal humaama. Ko honno haanɗaa jogitorde o gorko ɗo? Ɗum ɗon toɓɓere ɗiɗaɓere nde. Tammere nden, inchallah, ɗo gasa e nder jontere, yontere maa jonte ɗiɗi, haray en heɓii koɗo tedduɗo, ɓurɗo teddude e hoɓɓe ɓen fow, yo Allah tawnu en waawen jaɓɓaade mo. Haray ɗon ko jaabawol gootol mi jaabotoo, kayfa nastaqbilu shahru Ramadanul Mubarak? Honno jaɓɓorten lewru ndun? Nii nii e yii ɓee ɗoo, ɓee ɓe hamon ɗoo, ko honno ɓe jaɓɓori en? Teddungal, udditaneede yeeso, ñaameteeji, nokku labaaɗo, wallaahi ko haaɗo tigi tigi on. Ɓe waɗanii en ko ɓe waawi kon, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo sallam no maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dayfa." Kala e mooɗon laatiiɗo himo gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde, wo haray yo teddin koɗo makko. Yo ɗon on koɗo wonɗo e arde ɗon, enen on ɗon kadi ko honɗum jaɓɓortee? Ko ñaameteeji, ko otooje, ko njaram, kaa ko honɗum on koɗo ɗon jaɓɓortee? Ɗum ko lewru korka ndun. En yewtay nden toɓɓere ɗon, darnden ɗon, inchallah. Miɗo toro Rabbul Ibaadi on, yo Allah arsikan min wonɗo e wowlude on ko hawrondiri e deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Mi toro Allah kadi onon heɗitiiɓe ɓen, yo Allah waɗu e on ɓen ɓe hino heɗitoo yewtere, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon ɓe nafitora. Haray on tigi ƴettiraali o micro ɗo yeeso ɗee geeje tedduɗe ɗo sabu ɗuuɗugol ganndal. Haray miɗo yaafinoo e karamokooɓe tedduɓe wonɓe gaa ɓen fow, e mawɓe tedduɓe, e sabuuɓe tedduɗi fow, ko mi woni e sonkude ɗo yeeso mooɗon kon, haray ko tippugol e aaya gooto, maa e hadiis gooto ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ballighu anni walaw aaya." Yottinanee lan hay so tawii ko aaya gooto. Haray mi weltanike kadi siɓɓe wonɓe hamon ɗo fow, e wonɓe sabu haa mi hewti ɗo e waɗude e yewtere ɗo fow. Tawata ɓe hanndindinii lan hara invitation mo ɓe waɗanta lan on ko fii yo yewtugol fii Allah, yewta fii diina Lislaam. Haray invitation ji ɗi fow ko wano ɓuri moƴƴude. Ɗum woni wonaa ɓe taƴaneede biyeeji iwa leydi e leydi, hara ko yahugol ama. Ɗum woni wonɓe kadi wonaa ɓe inviteede, hara ɓen kadi wonaa invitireede ko fii yahugol jooɗoo, ndaara ko Allah yiɗaa yarlaaki. Si tawii ɗon onon ɓe noddaaɓe ɗoo fow ko fii ka Allah wowletee, yettee Allah, weltanoɗon subhaanahu wa ta'ala, du'anoɗon mawɓe mooɗon wuuruɓe e faatiiɓe, needi ko ɓe newnoo kon en anndi haray bonaani. أما بعد، فأيها الأحبة، يقول مولانا عز وجل في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala o daali no jeyaa e maandeeji makko ɗin. O anndi ngee naange nge yiyeten e nduu lewru, e oo jemma, e oo ñalorma, ko maandeeji jeyaaɗi e maandeeji Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko hollugol Allah himo wooda. Ko hollugol yaa anndu pellet o wonɗo e yiltinirde ɗum ɗoo. Hanki nii sen fottiino wano ɗoo, haray mo bee no ɓornii mantowi moolanaaki, hara kala han waawata yaarugol. Hakkee ɓuuɓol ko woodi. Hannde nii mo bee no ɓornii doro kun feewi feewi kun ɗaatu kun, fii yo henndu waawu ɗum wifude. Hombo woni e yiltinirde ɗum ɗon? Ko wi'eteeɗo Allah. Ko oɗo non o inni, wono jeyaa kadi e maandeeji makko ɗuuɗuɗi ɗin, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Wo o tagani on, o itti e wonkiiji mon ɗin, ko wi'etee kon gennda sonnaajo. Hadafu on ko honɗum, ko honɗum woni objectif on? لتسكنوا إليها. Ko wi'etee sakan, ko neɗɗo ka goɗɗo so yehi o golloyi haa o ronki, Hara hino woodi ka o hewtata o fowti on. Wo non ko an yo gorko, Alla itti o sonnaajo e maaɗa, fii sa sonñike ka arata a fowtoɗaa. O surra ma, surra mo, o fowtina ma, fowtina mo. Litaskunu ilayha, fii ya fowto e makko. Fowtaare nden ɗon no yaaji moƴƴa. Ittangol ma sonjaali ko heɓoyɗaa ka yaasi, ɓannangol ma ñaama, wuppangol ma conci, wowlangol ma konnguɗi welɗi, ittangol ma tuuyooji, ɗum ɗoo fof litaskuna ilayha. Yeeso ɗon o inni honno, wa ja'ala baynakum, o waɗi hakkundeeji mooɗon. O innaali o waɗani gorko on tun, maa o waɗani debbo on tun. Ko o waɗi hakkundeeji mooɗon on ɗiɗo non, o wiyetee kon mawaddatan, giggol. Yiɗaa debbo on, debbo on o yiɗa ma. Wa rahmatan, e yurmeende kadi. Kala ka giggol e yurmeende naati woo, haray ngal dewgal ɗon Alla waɗay barke e maggal. So ndaari mawɓe men ɓe, si goɗɗo arii jooni ƴami ko ɓe nanto, ene hiɗa yiɗi, hiɗa faalaa, o inna hii, ɗum woni mawadda. A ndaarii mo, a tawii darnde makko nden, jikku makko on, no woniri non fof hino wela ma. Si en ƴettii aaya ɗo, en ɓanndindirii mo e hadiis mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, sartiiji ɗin fii yaa okkitir jiwo ma, yaa resin jiwo ma on gorko, ko sartiiji ɗiɗi pet Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗi. Tammo alaa ton. Ɗin sartiiji ɗon ɗiɗi hino yaadi e o aaya Qur'aan mo jannguɗen ɗoo jooni. Ɓe maaki honno? Iza ja'akum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu. Si goɗɗo arii resii ka mooɗon, tawi diina makko kan e jikku makko on hino wela on, wo haray resinee mo, jombinee mo hannde kadi. Wata en ndaaru ko honto o iwri maa ko honto o fewri. Wata en ndaaru himo mari kaydi maa o maraa kaydi. Wata en ndaaru ko ɓaleejo maa ko daneejo. Ta en ndaaru ko maamum e maamum, maa ko laɓe e laɓe, maa ko pita e pita, maa ko dalaba e dalaba. Diina kan wi'aa ɗum de, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko sonjaa moɗaɗaa non fewndo non, jiwɓe ɓen woni ko sonji. E sukaaɓe ɓen kadi woni ko sonji. Ɗum ɗon non ko sonji ɓe ko hombo? Ko enen baabiraaɓe ɓen e enen neeniraaɓe ɓen. En haɓɓitoto sukaaɓe wonɓe ɗoo ɓen ɓe jombataa, si wonaa ɓiɗɗo bappa maa baabe mawɓe wonɓe ka meeɗen. Haɓɓitoɗen jiwɓe ɓen kadi ɓe jombataake, si naa ɓiɗɗo baaba makko mawɗo maa ɓiɗɗo bappa makko wonɗo ka meeɗen. Hara jiwo on faalaaka, maa ɗum hara gorko on kadi faalaaka. O yi'a ɗo goɗɗo ina ton hino woɗɗi. Yo goɗɗo iw Maamu yaha haa Labe, ɗum hino woɗɗi. Yo goɗɗo iw Dalaba yaha haa Koyin, ɗum hino woɗɗi. Lislaamu o wi'aano ɗum ɗon few. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Égypte, ko ɓe Makkatal Mukarrama, ɓe jommuno debbo iwɗo e nder leydi Égypte. Ɓe wi ka neɗɗo jombi goɗɗo iwɗo e nder leydi Khaybara. L'islam mara frontière. Ko Allah inni ka Qur'an, "Innamal mu'minuna ikhwa." Julɓe ɓen fof ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Si goɗɗo ari tun tawi ɗin condition ji ɗin no timmi, haray resin mo. Haray sellataa kadi ka l'islam, ka goɗɗo forsa ɓiɗɗo mum gorko o jombina mo mo o yiɗaa. Sellataa kadi ka debbo o kadi forse jombine ka o faalaaka. Haray en torioniri enen baabaaɓe e neeniraaɓe, sansen on jikku ɗon. Kala mo jiwo on inni hino faalaa, sa ndaari a tawi mo faalaa on ko julɗo, jikku makko on hino moƴƴi, walla yejjitu haray fii kaydi ndi. Ko Allah jogii kaydi, ko Allah jogii jawdi kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo yimɓe tato hino ton, Allah no ƴetti garanti wondema pellet o alɗinay ɓe. No tawaa e muuɗum suka jombirɗo fii Allah, maa jiwo jaɓuɗo jombireede fii Allah, hara o faalaaka waɗugol ko boni. Jooni non an baabaajo on, maa an neeneejo on, sa sattinii ɗum ɗo haa o jiwo waɗoyi ko boni, maa o gorko waɗoyi ko boni, haray ko an woni mas'uul on, ko an woni responsable on. Tertee ɗum ɗo, ndaaree diina kan, wota on ndaaru iwdi, wota on ndaaru leñol. Leñol ɓurngol moƴƴude ngol fof ko leñol Lislaam ngol. Kala ko Lislaam o wi'i etoɗen gollitiren ɗum ɗon, etoɗen gollitiren ɗum ɗon, tawi force ɓeeɗa. An mo wonduɗaa on jooni, hay hiɗa faalano si okkaaɗo. Ndaaree dewle 90%, 90% dewle wonɗe e helde Europe ɗo ɗen, ko force no forsindiranoo ɓen jombindiri. Tawata hara yiɗindiranooka, oɗa faalaaka, oɗa faalaaka. Mawɓe maaka ko ɗon maayata. Si a wonaali ɗon, haray mi du'anaaki ma. Haray yo Allah ittu fiira e ma. Laa, diinude ka wi'aa ɗum non. Si goɗɗo ƴamaniima ko yo a lanndo debbo on, ene hiɗa faalaa, hay Lislaam o yehi haa yeeso ton. Fii honɗum jiwo, si tawi ko paykun nii jooni, hersay ko jogii kon iman. Si ɓe lanndike mo, si a faalaa gorko, o fankay bone, o hersay. Ɓe inni mo sukutuha ko qubuluha. Si tawi tun o deƴƴi, o innaali hii maa o, deƴƴere makko nden ko ɗum holli haray himo faalaa. Jooni non en torondiri ɗen toɓɓere ɗon, yen accu. Si en forsi tun, haray mawadda on e rahma on, giggol ngol e yurmeende nden waawataa wonoygol nder ton. Allah wi'i ɗum ɗoo fow, o waɗi ɗum ɗoo fow, la ayatin, ko maandeeji. Kono non ko wonande homɓe? Li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓen ko miijitoo. Ko sa miijitike, a ƴettataa neɗɗo mo a yiɗaa addaa ka maaɗa. Neɗɗo mo a yiɗaa yiɗaama, ko honno jaɓiranta on defanay ma? Ñaamaa ɗum ɗon, a anndaa ko honɗum o watta ton. Ta gooto jaɓu forseede jomba, ta gooto kadi jaɓu forsugol kadi jomba. Haray il faut giggol ngol e yurmeende nden wona hakkundeeji wonɓe e jommbindirde ɓe ɗiɗo, fii yo ɓe waawa wondude, ɓe yurmondira, ɓe nafindira kadi. Ko ɗum ɗo aya Qur'aana o wi'i. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, ɗum woni ton haqqeeji hara ko kafaaɗi hakkunde gorko e debbo. Mo bee maɓɓe hara no duwaa jonnitude ɗiya. Hara ɗum ɗo goɗɗum ko wiyetee kon al hubbu, giggol ngol. Gorko o yiɗa debbo, debbo kadi yiɗa gorko. Si ɗum ɗo wi'e moƴƴi, ar rahmatu ko yurmeende nden kadi. Ɓe yurmindire, oɗa yurme oɗa, oɗa kadi yurme oɗa. Taw ɗum ɗum ko honɗum? Ko al amanatu, ko hoolondiral ngal. No waɗɗii o gorko nde o hoolotoo sonnaajo makko on hattirde e hoolagol. No waɗɗii kadi sonnaajo on nde o hoolotoo moodi makko hattirde e hoolagol, fodde goɗɗum yaltitanaali mo ton. Ko ɗum si yi'oto Lislaam on hino sattini moƴƴa, neɗɗo innayno ɓeyngu mum jeenii hara o maraa seede. Ɓe inni wo ko yo piye hannde kadi paatawol 80 si tawii o jogaaki seede. Ɗum fof ko fii honɗum? Ko fii yo hoolaare nden tabitu hakkundeeji maɓɓe. Fii honɗum? Si ɗum ɗon wowlaama, goɗɗo aƴayno tun, goɗɗo tooñira mo ɗum ɗon. E hinde neɗɗo jommbaaɗo maa jommbuɗo, si tooñiraama jeeno, haray ko waɗɗii mo, haray hannde kadi ko wareede. Jooni no Lislaam on yiɗaa ka wonki yeeboto, ɓe sattini hannde kadi, si on addaali seedeeɓe ɓe nayo, haray hannde kadi ko waɗɗii wowlu ɗon, haray ko yo piye 80 coups. Haray e watta nder hoolaare nde ko ɓe wona hakkundeeji maɓɓe kadi e yurmondiral ngal e yiɗindirgol ngol kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko ɗum nayaɓun ko woni ko kafi kon, ko al ihtiram, ko ɓe ɓe teddondira. Debbo on no duwa teddinde moodi mum hattirde e teddingol. Gorko on kadi na yo inno ko ɓeyngu an ni himo haani mo teddingol. Yo anndu ko sabu konngol Lislaam woni ko hokkira o sonnaajo ɗo. Goɗɗo e goɗɗo, si ɓe jokkondirii ɗo jooni dewgal humaaka hakkundeeji maɓɓe, haray ɓe hersi jinnugol ka hoore laawol, hoto woɓɓe yi'uɓe to jooni na oɗo e oɗo hino jaatoni. Mais si mooɓondiraama jooni, juulaama e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, seedeeɓe waɗaama, teŋe waɗaama, dewgal ngal sallimaama, sabu makko kala ko o yalti, haray ko goɗɗo yi'i ɗum o sonnaajo ɗo, ko ɗum ɗo Lislaam o woni ko yamiri. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki non, ɓe yeeti e enen worɓe ɓe, seede sonnaajo ko neema. Ɓe inni mo, "Iza tazawwaja al abdu." Wo si gorko de yehi haa o resi, faqad istakmala nisfa dinihi. Wo haray o heɓi feccere diina makko kam. Gorko jogiiɗo sonnaajo, sonnaajo moƴƴo ka nder galle, haray ina jogii feccere diina makko. Nelaaɗo inno ma non wo, "Falyattaqillaha fi nisfil baaqi." Wo haray yo hulu Allah e ndeya feccere luttude hannde kadi o yetoro nden ɗon nde timmira. Haray non ko hombo woni sonnaajo moƴƴo? On mo tawata si a heɓii mo ka nder galle, haray a heɓii feccere diina maa kan. Ko on sonnaajo, allati iza amartaha ata'atka. Si a yamirii mo tun an moodi makko, sonnaajo on o ɗoftoto. Si tawi tun hinaa yeddugol Allah. Ɗiɗaɓun ɗum, wa iza nazarta ilayha asarratka. Si gorko on kadi ɓanti gite mum ndaari kanko sonnaajo on, sonnaajo on haray no waawi mo weltingol. No ndaarirɗaa mo hara o weltinte, arnaa sifa woɓɓe a wanta e ndaaraaɓe tun ɓe kuulo ma ɓe ndaarira sera ton. Arnaa siga ɗin alhaaliiji ɗon. Sonnaajo no haani anndugol alhaali moodi muuɗum, fewndo hiɓe welti, fewndo hiɓe seytini. Si tawi hiɓe seytini, ɓe ittana mo sono ko woni e makko kon, o ɗo wiyetee sonnaajo moƴƴo. Tammun ɗum e sifaaji ɗin, wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa mali. Si yehi haa kadi gorko on wirnike tawi o alaa ɗon, hara sonnaajo on ko capable reenugol hoore makko, reena jawdi moodi makko ndin, danko ɓiɓɓe ɓen ne'ira ɓe kadi diina Lislaam. Hara biyeeji ko gorko on acci kon ka fof ka nder suudu, o arata o tawa goɗɗum hara no yeebi e muuɗum. Ko ɗo wiyetee sonnaajo moƴƴo. O sonnaajo ɗo ɗon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino marani o ɗo moƴƴere mawnde, mawnde, mawnde yawmal qiyama. Honɗum ɓe maaki? Wo ayyuma imra'atin, wo sonnaajo, wo sonnaajo. Ɓe innaali ko daneeɓe maa ko ɓaleeɓe, ko fulɓe ɓe maa ko soosooɓe maa ko maninkaaɓe. Wo ko sonnaajo, wo sonnaajo. Matat, mayɗo. Wa zawjuha anha radin, hara fewndo o maayata, moodi makko no yarlanii mo, no weltanii mo, dakhalatil janna, o naatay aljanna Joomi makko. Ko ɗum o sonnaajo, ɗum woni ko marata. Ko ɗum faameten e nder hadiis on ɗo. Si tawii ɗum sonnaajo maayi, hara moodi makko no seytinani mo, e hoore ko o seytinani mo kon, hara ko e hoore goonga moodi makko on, mo heɓoyaali aljanna ko on no heɓoyta. No mi alaa wonde ko heɓoyta ɗo, yo Allah dannan, danna sonnaaɓe fof kadi. Jooni noon sonnaajo yo wattan hakkil. Sonnaajo wakkilotooɗo taƴondirgol e moodi muuɗum yontere, ɓe taƴondira lewru, hara himo anndi pellet si mayde arii e nder ɗum ɗon, hara ko honto woni ruttorde makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, wo ko onon yo sonnaaɓe, ko onon yo sonnaaɓe. Si tawii sonnaajo, hara moodi makko hino nawni haa hino yilmi, ko wiyetee goɗɗo himo yilmi, ko yo nawnu haa o foppu makko o wona ƴiiƴan e mbordi. Ƴiiƴan e mbordi. Hara jogande ma ka tumbere hoore gorko, moodi makko on haa ka hondu teppere, fow no yaltude ƴiiƴan e mbordi. Mbordi. Sonnaajo on ƴetta ɗenngal mum ngal mettira ɗum ɗon fof haa iwa, o haray sonnaajo on jonnitaari moodi mum haqqe makko mo duwaa mo teddinde on. Ko ɗum ɗo woni ko ɓurnaaɗo tageefo on woni ko maaki. Ko Nelaaɗo maaki ɗum ɗo min mi filliti. Jooni noon si tawii ɗum hara oo ɗo daroto yenna moodi mum, daroto sonkana moodi mum, moodi makko wowlay o wowla, o inay accu o accata, o inay waɗu o waɗata. Si oo ɗo maydi e ɗum ɗo, ko honɗum tawata yawmal qiyama? Haray oo ɗo ko woni e juulude, ko woni e hoorude, ko woni e hajjude, ko honɗum Allah waɗata ɗum ɗo? Hay huunde alaa toon haray hannde kadi. Hay e huunde faalaaka toon. En hewta e jooni hadiis ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, hadiis daɓɓo, tawata on no yonunoo sonnaaɓe ɓen ko okkoyɓe aljanna. O innaali ɓe piiji 10 maa piiji 20, ɓe suɓanii ɓe piiji nayi pet, ɓe inni ko onon yo sonnaaɓe. Kala e mooɗon waɗɗo ɗii ɗoo piiji nayi, wo haray ñalaande darngal, aljannaaji ɗin fof majji ɗi jeetati, sonnaajo on ko yo suɓo ko ngal o faalaa wo o naatiroyta. Jooni noon, aɗum yewde fii sonnaaɓe, mi lannitora yewtere an nden ɗo honno? O sakkitori enen worɓe ɓen kadi. No woodi woɓɓe e meɗen kadi ɓe hulataa Allah. Hulol anngal hulgol Allah ngol ko yeebugol o sonnaajo. No tawaa e wasiyeeji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sakkiti wasiyaade ɗin si ɓe faati, ɓe inni wo ko julde nden, reenee e julde nden, totton julde nden e leyre mayre e no nde juulirtee. Ɓe inni kadi ɓee sonnaaɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala woni ko daginani on. Anndee ko sabu konngol daalol Allah subhanahu wa ta'ala, sabu Lislaam woni ko o sonnaajo dabraama. Wo hulu Allah no reena o hara yeebaali o. Ɗum wonno sonna worɓe lettirayɓe sonnaajo on sabu heege, lettirayɓe mo sabu taƴagol, lettirayɓe mo sabu ngayngu. Kala ko wonɗaa waɗde fii sonjugol mo, anndu Allah subhanahu wa ta'ala nanngitooke ɗum ɗon si tawii o yaafanaaki mo haa maayi. O inni ko onon yo worɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo ma akramahunna illa karimun. Wo ko onon yo worɓe teddintaa ɗi ɓeynguuli mooɗon sinaa neɗɗo tedduɗo. Kala neɗɗo tedduɗo annduɗo wuuri maayay, o teddinay sonnaajo makko on. Wa ma ahanahunna illa la'inun. Hoynataa ɓe kadi si wonaa neɗɗo mo Allah on huɗi. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko maaki. Teddinayɗo sonnaajo mum on ko neɗɗo mo Allah on teddini, mo Allah on yiɗi yarde. Kala hoynayɗo sonnaajo muɗum on kadi yo anndu ko neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala on huɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗi, huɗay ɓen kadi fof yilti huɗi oo ɗoo kadi. Haray koye wattan hakkil moƴƴa moƴƴa, sonnaaɓe ɓen ɓe araali ko ɓe kurkanoo en, ko ɓe ari ko yo wallindir. Sonnaajo on ko yo won korɗo moodi makko, moodi makko yilto wona maccuɗo moodi makko, mo ɓeyngu makko, ko ɗum ɗo waawata naɓude dewgal ngal, ɓe waawa foftude, ɓe heɓa ɓiɓɓe, ɓe ne'ira ɓe laawol Lislaam. Allah subhanahu wa ta'ala on yaafoo ɓe, okka ɓe aljannatul firdawsil a'la. Si ɗum no feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe inni haray ko onon yo sonnaaɓe. Wo piiji jowi maa piiji nayi, si on waɗii ɗi, ñalaande darngal aljannaaji ɗin fof, on naatiroyay kala aljanna mo faalaɗon. Iza sallatil mar'atu khamsaha. Si sonnaajo on etike haa juuli waktuuji makko ɗin jowi, o timminii ɗi. O juula ɗi e leer no juulirtee. Nde mo juula kadi hara himo ƴotti conci Lislaamu timmuɗi tis, naa daragol hara ɓanndu mum no fof hino yaltiti, teppe ɗen hino yaltiti, daande nden hino yaltiti, o inna himo juulude. Sonnaajo so tawi himo juulude, haanaa yaltitude hay e huunde si wonaa yeeso ngon no gasa kadi e newe ɗen, ko ɗum woni juuɗe ɗen. Ammaa ko lutti kon fof hino haani suuɗagol. Si goɗɗo yaltiti hara haynaa ɗum ɗo, hay so tawi ko lokoƴere daande ɗo, hara julde nden hinde manki. O ƴetta conci kadi ɗi Lislaamu inni mo yo o ƴettu ɗin kadi, O hula Allah kadi, o juula e leer no juulirtee non kadi, wondude e yankinaare kadi. Hara juulugol makko ka nder suudu, ko ɗum ɓuri mo moƴƴande e yiyawgol mo ka yaasi. Haray non so inni o yahi ka juulirde, naa yo haɗe. Kono non haray juulugol mo ngol ka nder suudu, ko non ɓuri wonde e baraaji. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo la tamna'u ima Allahi masajid Allah, wa buyutuhunna khayrun lahunna. Wata on haɗu sonnaaɓe ɓen ɓe yahude ka juulirde juuloygol. Kono non yo ɓe anndu juulugol ngol ka cuuɗi maɓɓe, haray ko ɗum ɗon ɓuri ɓe moƴƴande e ɗi yahugol ngol to. Ɗum fof ko kulol fii fitna on. Sonnaajo so yahay e juulirde, ɓe o darta conci makko ɗi moƴƴa, conci yaareteeɗi ɗin ka juulirde. Hara wonaa sifa conci goo hino ɓornee ton, ɓe alaa innitude ɗi, ko ko wiyetee basin. Inna yaaruɗi e juulirde non. Hara conci innugol jooni ɗii ɗoo hini laɓa. Sa ɓornike concol fii yo ɓe innu hingol laɓa, ngol yaarataake hakkunde worɓe ɓen, fay yo banndiraawo. Haray ko yewtindir ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi yarli ko. Concol yaareteengol ngol ton, ko concol kala ndaarɗo ko inna ngol ɗoo hingol kaani. Ko ngol ɗon tigi tigi o yiɗa, hara wonaa fitinayngol. Si on tigi yahay kadi ka juulirde, ko yo sakkito yahugol ngol kadi, o adoo kadi yaltugol ngol. Hara worɓe ɓen fof naati, si o naata, nde himo yalta kadi, hara gooto yaltaali kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ko ɓuri moƴƴude e saffeeji worɓe ɓen fof ko saffa arano on. Ko ɓuri bonde e saffeeji worɓe ɓen fof ko saffa sakkitiiɗo on. Ɓe maaki non, ka sonnaaɓe, ko ɓuri moƴƴude e saffeeji sonnaaɓe ɓen fof ka juulugol, ko saffa sakkitiiɗo on. Fii honɗum? Ko on non ɓuri woɗɗondirde e worɓe ɓen. Ko ɓuri bonde e saffeeji sonnaaɓe ɓen fof, kamɓe ko saffe yeeso on. Fii honɗum? Haray ko on non woni ko hikkodiri e worɓe ɓen. Jooni non ɓeyni o so juuli waktuuji makko ɗin joyi, wa samat shahraha, o hoora lewru suumayee makko ndun. Kono ko ko woni yaade ɗo, en tori Allah yo Allah o tawne. O hoora lewru suumayee ndun, si o wondaa e ella. Si tawii himo wondi e ella, o konta ñalɗe ɗen, o ñaama ɗen ɗon. Si yehi haa suumayee o feƴƴi, ƴilto, yoɓitoya balɗe yeru ko o ñaami kon. Si tawii ko wonɗo e muyninde, tawi o waawataa hannde kadi hooridude wondude e muyningol ngol, yo o ñaamu. Si suumayee o feƴƴi, o accitoya muyningol ngol, o yoɓitoya ko yeru ko o ñawli kon, adoya suumayee arde. Si tawii sonnaajo kadi ko sowiiɗo, o waawataa hoorugol sabu himo wondi e reedu ndun, on no ka Lislaamu inni mo haray yo ñaamu. Si suumayee o feƴƴi, o jibinoyi hoore jam moƴƴe, on saa'i o yoɓta yeru balɗe ɗe o ñaami ɗen. Lislaamu o sattinanaali mo hay huunde. Ɗum ɗo woni ɗiɗi. Tammun ɗum ko honɗum? Wa hafizat farjaha. O reena ɓanndu makko ndun kadi. Sonnaajo no haani reenugol ɓanndu muuɗum. Ta goɗɗo gorko janano anndu ko honno façon ɓanndu sonnaajo wa'i sinaa moodi makko. Ɗum ɗon toɓɓere tammere nden. Ɓanndu maa hino newɗi, hino ñaaɗi, hino laɓaa, hino rawni, hino ɓawli, hiɗa foti maa hiɗa laɓaa maa hiɗa kaani. Ɗum ɗo yo luttan moodi ma. Wi'unooɗo min oo ɗoo himo wela lan, yo on ɗon pet anndu ɗum ɗon hannde kadi. Amma gorko luttuɗo yo maydu e kumpa anndugol ko honno alhaali maa wa'i. Haray ko ɗum woni sifa tammo o. Kono wata sonnaajo wonu tawata yi'uɗo mo woo yiitii mo, himo faalaa hollugol fof himo laɓaa, himo jogii forme, himo foti. Ɗum ɗon haananaa mo hannde kadi. Si goɗɗo paranto, yo parano moodi makko. O paroo kadi ka nder suudu kadi. Kala conci ɗi o ƴetti ka nder suudu fii weltingol moodi makko, fii yiltugol ɓernde moodi makko ɗen e gite moodi makko ɗen fewta e makko, ɗum ɗon haray hino dagii. Conci watteteeɗi ɗin ka yaasi, naa ɗi wattetee ka nder suudu. Watteteeɗi ɗin ka nder suudu, naa ɗi wattetee kadi ka yaasi. Ko nii hannde sonnaajo haani wonirgol. Wo jowa kun, naya kun kun, fii yo heɓoy aljanna on, wa ata'at zawjaha. O ɗoftoo o gorko makko ɗum mo suɓino. So waɗi ɗii ɗoo piiji nayi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wa dakhalat jannata rabbiha. Haray hannde kadi o naatoya aljanna Joomi makko. Mi toro Allah yo Allah okku sonnaaɓe men ɓe fof e banndiraaɓe men ɓe fof e neeniraaɓe men ɓe Jannatul Firdawsil Aala. Jooni noon haray ko ɓe watta hakkille ɗee toɓɓe ɗoo, waqtuuji ɗin jowi, hoorugol lewru suumayee ndun, reenugol ɓanndu mun ndun, e ɗoftagol moodibbo on kadi. Ɗoftagol moodibbo maa ko waɗu, mi waɗi, accu, mi waɗi, acci. Ko ɗum ɗoo pet woni ɗoftagol moodibbo. Mi yiɗaa waɗaa ɗum ɗoo, awa mi watta. Miɗo faalaa ya waɗ ɗum ɗoo, mi waɗi. Ko ɗum ɗoo ɗoftagol moodibbo. Haray sonnaajo ila ka o jomba, o innaa jombajjo, o ari ka moodibbo makko. Aljanna mo o ɗaɓɓa tan, haray ka ley koyɗe moodi makko o woni. Ko ɓe wondir no moƴƴiri, ɓe wondira no moƴƴiri, sey wata ɗo ɓe seedira himo moƴƴiri. Mais fodde himo ka ley dewgal ɗon, haray himo haanno waɗɗii mo nde o ɗoftotoo moodibbo makko on, fii yo heɓoy aljanna Joomi makko on yawmal qiyaama. Wata won ɗum o yeeɓa ngurndan mum. Wata yaltu, min dey mi yahay. Wata yahu ɗo, min dey mi yahay. Woodi qissaaji e muuɗum, kono mi faalaaka juutingol yewtere nden. Sonnaajo, si tawii jooni ɓe yeetike mo, mawɓe makko ɓen hino nawni, o inni moodi an inni yo mi won ɗo, wata mi yaltu ɗo. Haa tuma nde ɓe arti, o wakkilike ɗon, o ndaaroyaali mawɓe makko ɓen, sabu ƴettugol konngol moodi makko. No woodi woɓɓe ko sikkay ɓe jooni, si tawii mawɓe maa ɓe noddiima, moodi maa noddiima, ɓay ɓeɗaa ko mawɓe maa ko ton yahata. Laa, ɗum ko fajjere non. Haray konngol moodi maa ngol hannde kadi ila ñannde ɓe ƴettu maa ɓe resini o gorko, haray ko o ɗo haanɗaa ɓurde konngol ɓur woɗɗo wo wonɗo sinaa Allah e Nelaaɗo makko. Haray sonnaaɓe yo ɓe wattan ɗum ɗon hakkille moƴƴa moƴƴa. Fii honɗum mawɓe maa ɓen ɓe dankike ma, ɓe waɗanii ma piiji ɗin fof tawata fewndo tawata gooto faalaaka ma. Yehi haa a njanɗi, jooni non a njanɗi yiwɗo ma o hino faala ma. Kono mawɓe maa ɓen ɓe ndaari ɓe tawi wonanii ɓe teddungal e succès e valeur o, si ɓe ƴettii ma ɓe jonnii goɗɗo goo. Si goɗɗo ne'i ɓiɗɗo haa o njanɗi, bimbi e kiikiiɗe, jiwɓe makko ɓen tato, nayo, njowo, ɗum no sotti no jooɗii ka galle ɗo, ko hombo weltorta ɗum? Laa ahada, hay e gooto. Jooni non ɓe tawi si wonanay ɓe teddungal, fof weltanooɓe needi maɓɓe ndin moƴƴi, ko si ɓe ƴettii ma ɓe okkii gorko janano an e makko wonda. Ko addi ko yo ɓe ƴette ɓe naɓe toon, ko ɓay ɓe waawataa wondude e maa hannde kadi ka nder suudu toon. Wonanii ɓe teddungal wo, so a wonii ka o gorko to, a ɗoftike ɗon, a wonii e ley konngol o gorko ɗo, wonanii ɓe teddungal. Jooni non ko addi yo ɓe waɗu ɗum ɗon, ko nga gaynɗaa haaju ɗon yo a yahu. Fewndo a gaynaano haaju ɓe okkitiraali ma, ko ɗum ɗon kadi waɗi ko konngol moodi maa ngol haani wonde dow e hoore konngol mawɓe maa ɓen. En innaano ko yo sonnaajo yawo mawɓe ɓen. E innaali gorko o kay ko waɗi dictateur yaagal e hoore sonnaajo on, haray dey ko min, si mawɓe wii ko ɗum ɗo laa. Haray gorko on kadi ko yo anndu mawɓe ɓeyngu makko ko mawɓe ma. Wondu ɗon seedu ɗon, sa jombii sonnaajo, mawɓe makko ɓen wonii mawɓe ma. So wondii yo, so seedii yo, ɓen ko baaben ma, ko yumma ma, ɗum ko ilaa yawmi an yarisa Allahu al-arda wa man alayha. Si ɗum no feƴƴi, ko ɗee toɓɓe ɗo ɗay woni ko sonnaajo woni ko o ɗaɓɓira telen moodi makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiise daɓɓo, ɓe inni mo hara miɗo yamirayno, hara miɗo yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha. Si miɗo yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, ko sonnaajo mi innayno yo sujjan moodi mum, sabu hakkee ko haani mo ɗoftaade. Kono goɗɗo sellataa ka sujjanee few, ko haani ko ɗoftagol mo. Kono so tawii sonnaajo woni yennayɗo, ŋermayɗo, piyayɗo moodi mum, holno ɓee ɓiɓɓe ɗoo barkirta? Yurme, muñño oo gorko ɗoo. No gasa so tawii oo gorko ɗoo jooni o teddinaali ma, hawnaaki ɓiɓɓe ko jiidi ɗon kon, ɓee ɗoo ittanoyte mone, ɓee ɗoo ɓe barkoyay hannde kadi, ɓe ittanoyo ma annde sohla sabu ko muññinoɗaa kon. Mawɓe ɓen ɓe maakay, haray tigi tigi o ɓay tun a jiidike muñño, muñño sabu ɓiɓɓe ɓen. Haray muññor fii Alla, hooti kadi muññora sabu ɓiɓɓe ɓen kadi. Si ɓee ɗoo wuurii waɗaama barki jooni ɓe ittanoyde sonja. Kono wata en ndaar fii situation ji ɗi fewndo no fewndori ga, darotooɗo ina moodi mum mi sali, mi dewi, mi watta. Ɗum woni kadi wonɓe hoynayɓe ɓeyngu mum yenna, piya, dampa, humiliya, hollugol wonde ga ko mi kanko ƴetti mo fulawa o anndaa no piiji ɗin fof ko addi mo ɗo. An kan non porto no ɗuurno ga, ɗo wono ƴedde o porto ɗo accaa ɗon a oɗo ɓay o fina. Ko addi kon ya accu ɓe ga fof addo ya on no iɗa anndi peut-être ko on ɗum woni ko daggani ma kon. Teddungal ma ngal fof ko sa addoyi kuyyummira on ko anndaa hay huunde, ɗum ko fina, ko anndaa métro, anndaa huunde, ko ɗo wonta teddungal ma ngal. Jooni noon sa addiraali mo, a addiraali mo ɗo yurorgol mo, a addiraali mo ɗo fii hoynugol mo, ko addiraa mo ɗo ko fii ya surro, kanko kadi o surro. Ɓay ko haqqe kadi wonɗo hakkundeeji mooɗon kadi. Sa addaali mo ɗo, ka o woni toon, pellet, so o yaafoyaaki ma, haray hiɗa anndi ko ɗum woni ko fayi maa ko. Jooni noon an sonnaajo on, an kay sa immike a ari ɗo, anndu ko satti o, ko satti ko o gorko ɗo woni ko addu ma. O jooɗi o miijiti haa o tawi hiɗa hanndi e fowtere, sifa fowtere ndi o jogii nden ɗo, o ƴettoy ma o addu ma ɗo, wonu e ley konngol oo ɗo. An gorko on kadi anndu pellet a won ɗo haa annduɗaa, ndaaroɗaa, tawɗaa, a waawataa wuurirde nii an tun. Mo ko banka goɗɗo si ko timmay ko ɓe wonɗo e sonnaajo makko. Sonnaajo kadi ko janngi o, ko janngi, ko jogii valeur o, ko jogii valeur, ko ɗaɓɓa o, ko ɗaɓɓa. O heɓi teddungal e valeur o, si tawi haray mo e ley dewgal makko ngal. So alaa e ley dewgal, haray hay huunde. Haray ko eti o, ko eti o ño'ete, o tuumirte piiji buy. Fii honɗum? Alla hino waɗi piiji e meɗen, tawata men waawataa wonde e ɓaawo mon, on waawataa wonde e ɓaawo amen. Jooni non ka on tigi woni e ɓaawo ɗum ɗo, wo sonjaaji heɓay. Piiji ko hino ton, piiji jowi hino ton. Si Allaahu on yiɗii ma, heɓiraa ɗi no dagiri. Si ɗum ɗon woopi ko bee heɓaa ɗi, hay si tawi ko no harmi, sabu a waawataa wonde e ɓaawo majji. Goɗɗo ko bee o ñaama. Si heege feƴƴitii, so a heɓiraa no dagiri, o a heɓiray no haananaa no dagiri, ko bee ñaama. Reedu kan ko bee ñaama. Ko bee on tigi yara, ko bee on tigi ɗaano, ko bee on tigi o hoɗa, ko bee on tigi o resa. Ɗii piiji ɗoo joyi ko imma a heɓiri ɗi wondude e hoore teddungal no dagori, no laaɓiri, maa a heɓiri ɗi ko aldaa e teddungal e hoore jaasineede liɓugol ndimankaaku mum fow, kono pellet a waawataa wonde e ɓaawo majji. Neɗɗo ko bee o ñaama, si heege ngen feƴƴitii, O haykalto konngol ko kalima ɗon no leeɓol liimanaaku, o nde o ɗaɓɓa ko ñaama. Ko ɗon kadi yargol ngol, si goɗɗo muñii kadi, ngorre arii e makko, pellet ko jamaa ɗuuɗi ɗo wo, ɓe wersata ko woni ɗo wo, pellet o soƴƴoto haa ɗuyto e makko. Ɗum ko falaa budda kadi. Si yii kadi ɗaanagol ngol, on no hoɗugol ngol kadi, ɓe jogaaki ka hoɗa on fof, ko ɓen innoy ɗo ko clochard, ɓe waali ka hoore laawi. O woni teddungal iwii ɗo hannde kadi. Si ɗum ɗo feƴƴii kadi, neɗɗo no yaha haa hewta e tampu ngo, tawata fewndo ko bee o walle o jomba, maa ɗum bee o walle o jombe. Si ɗum ɗon waɗaaka tun, haray hannde kadi puusay mo haa ko naanoyi mo e piiji waɗugol bonɗi. Ɗii piiji ɗo, ko ɗii ɗo ko falaa budda ɗii ɗo ɗi heɓora, ɗi torike Allah yo Allah okkor en ɗi, hara ko no laaɓiri, no dagori kadi, ya rabbal alamin. Mi sakkitora yewtere an nden e ndee toɓɓere ɗo honɗum? O aduna mo wonɗen ɗo ko neema. Kono ko ɓuri moƴƴude e neemaaji ɗin fof ko so Allah okkii ma debbo moƴƴo ka nder galle. Ɓe inni wo aljanna aduna o ko piiji nayi. So a heɓii ɗin ɗon, haray a heɓii aljanna aduna o. Lutti so a ɗaɓɓay hannde kadi aljanna laakara. Go'o, ko yo Allah okke lanɗo moƴƴo ka leydi ma. Heɓa lanɗo moƴƴo, feewuɗo, nunɗuɗo, huloowo Allah. Tori Allah yo Allah okkor en enen Lagine. Ko ɗiɗi, Allah okka ma debbo moƴƴo ka galle. On anndi so a heɓii lanɗo moƴƴo, a yalta jinda sécurité no woodi. Ndaare ko ka jooɗen ɗo ni. A immoto ɗo hay so ko e 2 heures du matin, ɓe waawi waɗde ɗo ko yaade. Haray hula hay huunde goɗɗo no felli ɗo. Goɗɗo immoto ɗo e 3 heures du matin, taƴita ɗo fanɗi o 1 kilo yaha juulegol subaka. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko leydi ndin hindi laamaa. So tawii noon ka yaasi hino moƴƴi, ka nder suudu kadi moƴƴi, haray ko piiji ɗiɗi lutti. Wo tan mum kun, o waɗa arsike ma on ka leydi ma. Wani ɗiɗo tati no ene e woopi taw. Lanɗo on heɓaaki taw. Mi anndaa fii sonnaaɓe. Yo Allah moƴƴin ɗon kadi. Arsike ma o waɗa ka leydi ma, ɗon kadi woopi taw. Ndaare enen ɗo, hanki bayano waɗno gam. Bayano waɗno o nde ñande e Alman ka men yehi ɗo. Ka yaaruɗaa o tawi ko ɗon ɓurɗen ɗuuɗude. Yo Allah moƴƴinan en ka meɗen. Alaa ko foti ina heɓude arsike ma, yaha ɗaɓɓoya arsike ma ko. Arta hewtita ka ɓeygure ma, tawa sonnaajo moƴƴo, tawa hino ɓiɓɓe, hiɗa e hakkunde musidal ma e gorol ma, wallahi neema ɓuraani ɗon ɗon. Ɓuyɗo ɗo hannde no haɓɓa ɗo pantalonji jiini, barayo ɗo haa moƴƴa. Ko Europe waɗi ɗum. Si hewtoyaama ɗo Lagine tawi ɗo huwoni no mawɓe musidal hannde kam. A susta ɓornaade conci goo hiɗa ɓornoo e ɗo, a wata ɓornoyaade ɗin Lagine. Wallahi summa wallahi. Yaha tawa to hannde ka woni no moko ba, ga hannde kadi ñande ɓe ina ɗoydi duuɓi. Ñande ɓe duuɓi ina ɗoyda ɗum fiyo ɓuri wontude payke. Ɗum ɗo fof ko waɗi Allah jarribori en ko ɓe yalten taw, yo Allah moƴƴinan en leydi Lagine. Haray toɓɓere nayaɓere nde ko wiyetee aljanna aduna on, ko yo Allah waɗu njuuri e sukkar ka ɗenngal ma. Hara si a wowli yimɓe ɓe nanay, ɓe faama, ɓe heɗo. Sabu ɗum kadi ko neema gon ton. Woodi woɓɓe gon ton ka ɓe wowli o sonkay. Ɓe tori kala wata Allah waɗu en e ɓen ɗon. Haray so a heɓii ɗiɗo piiji nayi, wo haray a heɓii ko wiyetee aljanna aduna on ko, ko yo a eto hannde kay ɗaɓɓa aljanna laakara on. Mi fillitoo lanɗo moƴƴo ka leydi, sonnaajo moƴƴo ka galle, arsike ummaa kon ka leydi ma. Allah moƴƴinana ma ɗenngal ma ngal, mo yiɗuɗaa o no yiɗu ma, no weltani ma, haray a heɓii neemaaji ɗin. Yo Allah okku en ɗiɗo. Jooni noon ɓe inni mo aduna on fof ko o neema. Wo ko ɓuri moƴƴude noon e ɗii neemaaji ɗoo fof, al mar'atu saliha, ko sonnaajo moƴƴo ko nder galle. So a heɓii sonnaajo moƴƴo ko nder galle, ɗo wonnoo yoga e sonnaaɓe sahaabaaɓe, si moodi maɓɓe fokkitiino yaltugol yahugol ɗaɓɓoygol nguure, sonnaajo on aray daroo ka dammugal taw, ndaara gorko on, lunnoo mo haa moƴƴa taw. O inna mi waɗii Allah seede hakkundeeji meeɗen. So a yahii a jinndoyi ñallal ngal fof, a heɓaali ko ñaamen ko dagii, mi torike ma artu muññoɗen heege aduna ngen, kono e wata muññoyaade lette laakara ɗen. Oɗo wiyetee sonnaajo moƴƴo. So a heɓii sifa o, wallaahi haray hannde kadi a wakkiloto ɓuri ko wakkilotoɗaa ko. Hiɗa anndi so a heɓoyike ko a bienvenu, si heɓoyaaki ko a bienvenu ka nder galle. Kono so a inni wata on hewtito ɗo huunde kaari heɓaaki. Haray laɓaaka, haray o ndaari sonnaajo kelɗo on hannde kadi. Haray naa ɗum haaniri, sonnaajo ko yo huɗo Allah, sonnaajo moƴƴo, ko on tawata jooni na ko yurmeteeɗo moodi mum, teddina moodi mum. O gorko ɗo kadi ko etotooɗo fii no ɓeynguure muɗum nden kadi fowtora. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndano, mbuuɗu mo ƴettuɗaa waɗɗaa fii sabilillah, mbuuɗu mo ƴettuɗaa dépensuɗaa fii jihaadi, mbuuɗu mo ƴettuɗaa naɓɗaa ka juulirde, mbuuɗu mo ittuɗaa sadaka, e mbuuɗu mo ƴettuɗaa ñammiɗaa ɓeynguure ma, ɗiɗo fof ko hombo ɓuri jogaade baraaji? Ɓay ɓe lanndike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ko mbuuɗu mo ƴettuɗaa ñammiɗaa ɓeynguure ma, ɗum ɓuri jogagol baraaji. Ay ko goɗɗo ƴettata ɗo 75 centimes ɗo, ma 1 euro, yaa soodoya biredi wa. Moƴƴin anniye o, miɗo waɗirde ɗii ɗoo. Fii ɓay Allah fawii nde ɓeynguure ɗoo e hoore an, ko min lannitoroyte nde ɗoo, miɗo waɗde ɗum ɗoo fii ittangol ɓe sonja. Hara hiɗa mari baraaji e hoore ko dépense-ɗaa ɗoo, Allah winndana ma kadi moƴƴere e hoore ɗoo. Kono wota jonnir fii feere alaa. Onon kan kala ko ari o yonata. Mbuuɗi yehi, a maraa baraaji, a tottaali faade farilla ko fawino maa ko. Moƴƴinee anniyeeji mooɗon kadi. Neene Aisha radiyallahu ta'ala anha, sonnaajo Nelaaɗo on ɓe annduɗen ɓen, ko ɓen Nelaaɗo maaki wo ƴettee feccere diina mon ko fof e juuɗe kunci mum ɗoo. Jooni ɗum ko jiwum ko duuɓi 10 si mi yeggitaali, o wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓay ko Nelaaɗo faatuɗo hari ko jogii 18 ans, duuɓi 18. Ɓeydi kono feccere diina ka fof ƴettee e juuɗe mum ɗoo. Oɗo so ittayno sadaka, o ƴettayno sadaka, o ambala haa moƴƴa. Kono yirete cabbaɓe ɓen no waɗani haa gayno. O ƴetta ko ɓuri e uurde ko fof o urdina ɗum ɗoo. So o ƴetta noon, o jonna mo woni e okkude on. Ɓe lanndii neene Aisha ko fii honɗum? Wo goɗɗo si mo ittude sadaka, sadaka on kaka juuɗe Allah o yanata taw, si o yanoyano e juuɗe won mo woni e jonnude on. Woni mo yiɗi yo ittu sadaka on, nde Allah no jaɓa ɗum ɗon, hara ko ɓuri, ko ɓuri moƴƴude e wuuriteede ɗon. Haray an kadi ɓeynguure maa nde nde ka jonna ɓe, haray ko nii haanɗaa jonnirde ɓe, anndaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." On fof ko on ayninaaɓe, on fof kadi on lannditoyte ko aynanoo kon. O ɓeyngu ma e ɓee ɓiɓɓe ma, a feƴƴoytaa yawmal qiyamati haa tuma kika haa laaɓi pos, ko honno wuurnirɗaa ɓe, ko honno dankorɗaa ɓe. Si tawii noon hara gorko o ko fini to yalti dewi, o tefataa anndugol o sonnaajo so tawii himo juulude, o anndaa ko woni tuma o sonnaajo hino laaɓi maa laaɓaa, haaju makko alaa e muuɗum, o ko woni e juulde kon, ko woni e janngude kon no selli maa sella, haray a halfinaama goɗɗum, a yi'anii kalifu ngun. O sonnaajo ene ko honno, ko balɗe jelu o haani laaɓugol kon, balɗe jelu o honde tuma o haani lootagol, a anndaa ɗum. An ko tuma haaju maa yanni o lannuɗaa, ɗum ɗo haray wonaali kon, hay fila an ko tefaare fii mum. Sonnaajo o si mo yaltude a tefataa ko conci woni o yaltidata. Si yaltaama ne innete ko ɓeyngu kaari ni ka yaasi to. Haray a ayninaaka kadi a bonni kalifu mum. Sonnaajo o kadi gorko on hino yaltude no yaltiri o. Tawa ene waɗi société o danewol e boɗewol. Kufu kono joɗɗoyaa ɗo. Haray debbo on kadi waɗaali haqqe mum on. Mo bee mum ko ayninaaɗo oya ko bee yo tefu haa annda oɗo yaltiri. No hersi e nani jooni sonnaajo moodi makko yeɗo yo. E, dari no loke on no wayi wattite gun ɗo. Haray teddungal waɗaaka nder suudu. Ko noon kadi so tawi ko sonnaajo ngal, e, ko ɓeyngu kaari ni. E, aɗa no mi anndi faamaali ɗum. Anndo haray tigi tigi on ndimu ngun haray mo yani. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki nde neɗɗo kala waraaɗo sabu piiji jowi, haray so waraama fii majji haray ko o yanɗo shahiid. Si a waraama fii defandugol diina ma, maa leydi maa ndin, maa jawdi maa ndin, maa ɓeynguure maa nden, so a lutti e nder muɗum haray ko a yanɗo shahiid. Ay noon ɓeynguure maa nden artirɗaa lannditoyeede yawmal qiyaama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. So a heɓii rewɓe ɗiɗo a lanndoyte fii maɓɓe, so a heɓii ɓiɓɓe 10 a waɗay compte rendu fuu muɗum yawmal qiyaama, ko honno dankoroɗaa? Hiɗa wakkiloo noon haa goɗɗum ngoo murtira ma toon. Kono noon ko yo a wakkilo haa Allah yi'ana ma, o seedtana ma, wallahi a waɗii ko waawɗaa ko. Jooni noon e wakkilaaki haa ɓurɗen Annabi Nuuhu, o wakkilaa kono goɗɗum ngoo fuutorno mo few. Kono hari o hollii wakkilaare nde. Annabi Nuuhu e Annabi Luut ɓe wakkilino haa kono sonnaaɓe maɓɓe kadi woopi few. Kono hari ɓe waɗii wakkilaare nden. Ɓe wi'a ko ɗum ɗoo woni ko mi waawi, mi torike mo ta nanngitir men ko mi waawataa kon kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kam kay ko nii ɓe gerdunoo. Ko wakkilagol, wakkilagol hattirde e wakkilaare. Juula jemma, toro Allah, yo Allah fewnan zurriyaaji amen. Si tawi ko gorko woni feewa, sonnaajo juula, Allah mi torike ma fewnanan moodi am. Moodibbo on kay, si tawi ko sonnaajo woni feewa, Allah mi torike ma fewnanan ɓeyngu am. Ittanam ɓe o sonja ko ɓe wondi e muɗum on. Ko ɗum ɗo woni giggol ngol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki, wo yo Allah yurme on baabaajo, yurme kadi on gorko wallitiiɗo ɓeyngu muɗum fii no ɓeyngu makko ɗoftoroo mo. Maa on wallitiiɗo ɓiɗɗo mum no ɓeyngu makko on ɗoftoroo mo kadi. Hara naa ya puusu ɓiɗɗo maa on fii yo yedde, o heɓa kuddi maa. Naa ya puusu ɓeyngu maa kadi fii yo yedde, o heɓa kadi kuddi maa hannde kadi. Ko ya wallito mo hoore dewal Allah subhanahu wa ta'ala o, suusinaa mo e muɗum, so fokkiti kadi ɓoylagol artiraa mo e hoore laawol ngol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nii ɓe ne'iraynoo fayɓe ɓen. En anndi hadiisi mo lolluɗo on, ñande ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe ñaamida e fayɓe, tawi paykun kun hino nokkira gaa, hino nokkira gaa, nokkira ñaametee fof. Nelaaɗo maaki, "Ya ghulaam, sammillah." Ɓay yo paykun si ɗa ñaamude, wii, "Bismillah. Wa kul bi yaminik," ñaamiraa kadi ñaamo maa on, "wa kul mimma yalik." Ñaamaa kadi kon ko woni yeeso maa kadi. Hara non ko yaari toon. Ko ɗum ɗon woni needi ndin kadi. Ɓe wonduno kadi e paykun kadi, ɓe inni, "Ya ghulaamu, ihfazillah yahfazk." Reeno e Allah, so a reenike e Allah tun, Allah subhanahu wa ta'ala, kanko kadi o reenete. Ko ɗum ɗon wonnoo neediiji ɗin, ko nii haanaa wondireede. Miɗo toro Rabbul Ibaadi on, yo Allah waɗu sonnaaɓe men ɓen sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude e sonnaaɓe. Miɗo toro Allah kadi, yo Allah waɗu worɓe ɓen kadi worɓe ɓurɓe moƴƴude e worɓe ɓen fof kadi, ɓiɓɓe men ɓen kadi o tabitino e laawol Islam. Haray mi raɓɓinɗina ko yowondiri kon fii koɗo wonɗo yaade ɗo, ɗum ko suumayee on. No toro Allah yo Allah on tawnu en lewru ndun taw. So tawni en, yo Allah okku en doole kadi e cellal kadi e ko ñaame kadi waawen hoorugol lewru ndun kadi. Sen hoori no kadi yo Allah on jaɓan en ko hoorɗen kon kadi. Fii on ɗum huunde wootere no ton, woɓɓe no yejjita, naa fii a hoori, wonde ma ko obligatoire ɓe Allah ƴetta. Ko ya hooru haa gayna, waɗa dewal ngal no ngal haaniri no, fewta e makko kadi, wulla, toroɗaa mo kadi, yo jaɓane kadi. Ko ɗin ɗon haaniri. Moƴƴuɓe ɓen fof, feƴƴunooɓe ɓen, kamɓe hari lebbi jeego, haray hiɓe wullude, ɓe toro Allah, yo Allah tawnu ɓe suumaye. Lebbi jeego. Si lebbi jeego ɗin feƴƴi, ɓe toro Allah kadi, yo Allah jaɓan ɓe kadi ko ɓe hoori kon kadi. Ko nii goɗɗo haani wonirde, ko baynal khawfi war raja. Jooni noon, kayfa nastaqbilu shahru Ramadan mubarak? Ko honno jaɓɓorten ndu lewru suumaye waɗaandu barki? En jaɓɓortaa ndu sabu innugol waɗugol programme ji, yahugol e place ji. En jaɓɓortaa ndu si waɗugol dancing ji. En jaɓɓortaa ndu ɗo fii ɗuɗɗingol hiirugol. Ko jaɓɓorten ndu lewru suumaye ko ɗii piiji wonɗe e arde ɗo. Go'o, ko wondugol e anniye wondema pellet mi hooray, inchallah. As-sawmu ko hoorugol ngol. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kala hooruɗo lewru suumayee ndu, wonde mo e iman, sabu ɗaɓɓugol barjaaji ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaafoto mo bakkaatuuji ma ɗi waɗɗaa ɗin. Ɗum ɗo ko lewru suumayee ndu. Jooni noon hoorugol ngol naa suumayee tun, no woodi woɓɓe ɓe hoori ni wo suumayee, suumayee. Goɗɗo kadi no haani hoorugol ado suumayee. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ne maaki e hadiis selluɗo, "Man sama yawman fi sabilillah, ba'ada Allahu wajhahu bi zalika al-yawmi anin nari 70 kharifa." Sa hoori ñallal gootal, hara ko fii Allah woni ko hoorirɗaa ngal, sabu ngal ɗon Allahu woɗɗintinoyte naatugol yiite jahannama, embere ka yaarete duuɓi 70. Go'o on ko fiɓugol anniye mi hooray, inchallah, si tawi ngal ɗo heɓaali. Ɗiɗaɓun ɗum ko alqiyam, ko daragol ngol naafa jemma. Waɗugol tarawiihi on e qiyamul layli on. Ɓe maaki kadi e hadiis, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Naafugol ngol kadi ko fanɗi o, ko fanɗi wota feƴƴu jemma gooto mo a naafaali. Haray kadi enen ɗo ko sukaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude hakkundeeji meɗen ka neeniraaɓe ka baabiraaɓe. Ta goɗɗo wonu suka hara ko habbotoɗaa ko ñande 26, ɗo wiyete 27, innaa miɗo waɗde Laylatul Qadr. An suka, ila ñande suumayee wi'aa go'o, ila nden ñande wurnito jemma ɗin haa ñande juula, oɗo waawi innugol min mi heɓii Laylatul Qadr. Sa heɓii jemma Laylatul Qadr, baraaji muɗum no ɓuri moƴƴude lebbi wuluure tawata ɗi Laylatul Qadr alaa e muɗum. Lebbi wuluure ɗum ko duuɓi 83. Ko karamokooɓe ngargiri ko. 83 ans, goɗɗo himo wuuri, himo rewde Allah. An heɓa o jemma ɗaɓɓaaɗo ɗo, haray ɗa ɓuri mo moƴƴere ka Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi noon sifa ɗum ɗo hewti, haray ko wonti yejjiti ko wiyetee ɗaanagol, yejjita ko wiyetee ronkere, yejjita ko wiyetee ngaameelo. Daroɗaa, haɓɓitoɗaa, daroɗaa, fii yaa waaw heɓugol nde moƴƴere ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no findinayno ɓeynguure mum nden fof, si ɗum ɗo hewti fii ɗaɓɓitugol ley jemma Laylatul Qadr, hiɓe hebbinayno wi'ugol, "Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Riwaya goo, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna." On ti toro Allah yo Allah on yaafo. Si ɗum ɗo feƴƴi, ko hebbingol kadi ittugol sadaka e nder lewru suumayee. Ko tammol ɗuɗi, ko ɗin ɗo jaɓɓorte. Haa hiɗa préparé budget timmuɗo, inna ɗii ɗo fof mi sakkoto ɗi ka nder lewru suumayee. Mi nelday ɓee ɗoo ko ɓe huntora, mi nelday ɗum ɗo, mi nelday ɗum ɗo, mi nelday ɗum ɗo. Mi ittay o sadaka ɗo fii mawɓe am wuurɓe. Mi ittay sadaka ɗum ɗo fii mawɓe am faatiɓe. Mi ittay ɗum ɗo fii yo Allah fewnanam ɓiɓɓe am ɓe. Mi ittay ɗum ɗo fii yo Allah okkam battane moƴƴo. Mi ittay ɗum ɗo fii yo Allah okkam aljanna dandana e yiite jahannam. Mi waɗay ɗum ɗo, mi waɗay ɗum ɗo e moƴƴere ka nder lewru suumayee. Won ɗum woni tammu wonti watta. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wo afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan." Ko ɓuri moƴƴude e sadakaaji ittaaɗi ɗin fof ko sadaka ittaaɗo e nder lewru suumayee. Jooni noon, si tawi ɗum hewti, ko yaa heblo moƴƴa huntingol ngol hoorugol ɓen. Si ɗum ɗo feƴƴi, qiraatul Qur'an, janngugol Qur'an, hay so a janngataa ɗo suumayee, si suumayee hewti, inna min kadi ñande bee ñande mi heɓa hay so tawi ko senngo wooto, maa mi heɓay hisbu gooto, maa juzu gooto janngaaɗo. Inchallah, nde suumayee o no lannoya, haray min kadi mi timminii Qur'an o. Janngaa Qur'an o jemma e ñalorma. Qur'aana on e korka kan tefanoyee joom muuɗum yawmal qiyaama. Si yehii haa hewtoyi ka darngal, tawa mo bee no maapi ko honno lumbiroyta, Qur'aana nden nde aroya nde inna Allah, ayi o, oɗo heewno jam walla jam hara fof no ɗaani. Allah mi torike ma accu mi tefana o. Allah inna tefan mo, oɗo tefane o yaha aljanna. Ko noon kadi korka kan kadi tefiranta on tigi. Inna mi haɗiino o ñaamugol, yargol e tuuyooji makko ñalorma fof. Allah mi torike ma accu mi tefana o, korka kan tefana o, o yaha aljanna. Si ɗum ɗo feƴƴi kadi, huntingol hoorɗo, iftaaru saa'im, man fattara saa'iman, kala huntinɗo hoorɗo aaden gooto, himo mari baraaji wa ko on hoori kon, o ɗuytantaake, an kadi a ɗuytantaake. Baraaji ɗi fof hara heɓi baraaji. Sa huntini tato, anndu tawatti ma, a mari baraaji wasi tawi a hoori ɗe laabi nayi e nder ñallal. Kono baraaji ɗi doublirte. Huntingol mo wooruɗo, hay sey ko wona kon ko ƴettuɗa, jonnuɗa mo o yeri. Ko ɓeydi ko ya taƴin mo. Hari himo humi, huntina mo. Na yimɓe ko be o ñaama haa o haara. Hay sey ko pake tabaru ɗaɓɓuɗa, ɗaɓɓuɗa, joɗɗinoyɗa ka juulirde. Ko be ara ƴetta ɗo wootere, ma ɗiɗi, ma tati, taƴira ɗum ɗon, Allah windanima baraaji. Wona noon fere so tawi a ñammini jooni yimɓe 10 lewru ɗum fof. Huntingol ngol ɗon kadi no tawa kadi wonande moko baɓɓe, huntingol ɓeynguure muɗum nden kadi hara koye hoore ko dagi. Huntina ɓeynguure ma nde haa lanna, ɗa mari ɗin baraaji o kayni. Sa moƴƴini anniye o haa o laɓama, hara a alaa yittirde jooni ɗum ɗon, hara ko fii feere ala. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi e honɗum kadi, al itikaf, ufinagol ngol kadi, balɗe 10 sakkitoro ɗen ufinagol ka juulirde, ɗum no tawa e sunnaaji Nelaaɗo ɗin, sallallahu alayhi wa sallam. Balɗe 10 ɗen fof ɓe wonayno ka nder juulirde, haray ko janngugol Qur'an, e jantagol innde Allah, e juulugol pettoore waɗde ka nder juulirde ton. Ɗum ɗon kadi no tawa e baraaji. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, umratun fi Ramadan, waɗoygol umra e nder lewru suumayee ɗo kadi, ko baraaji mawɗi woni e muɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatun ma'i. Umra waɗaaɗo e nder lewru suumayee, baraaji mum hino fota wa on hajjiduɗo e am min Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon, sa heɓi occasion, ɗum ɗo hinaa ko satti, 1200 euros, maximum 1600 euros, naɓiima ɗo waɗoyaa ɗo jonte ɗiɗi, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o juula toon haa gayna, waɗa Laylatul Qadri, bimɓe julde ma ñande julde immoɗaa artaa ɗo. Haray waktu gooto mo juuluɗaa tan, no fota waktuuji guluuji 100, hara ko juulaaga. Waktuuji guluuji 100, ɗum ko duuɓi 53. Goɗɗo wuuray ɗo 53 ans, himo juulude, hara o fukkaani waktu, heɓoyaani waktu gooto ka suudu Kaaba, haray ɗo fota baraaji. Jooni noon, imagine ɗum ɗo, haray hinaa e suumayee ngol. Si tawi ko e suumayee ɗon, anndi moƴƴereeji ɗin fof ko duuɓorteeɗi haa 70. Enen ɗo nii, si tawi goɗɗo o juulii waktu fewndo ɗo, Allah sowante mo nde laabi 25, maa nde laabi 27. Si tawi noon ka suumayee, baraaji maa ɗin fof ɗo sowete nde laabi 70. Si tawi noon ko Makka toon, ka wonnoo guluuji 100, wona e guluuje 700 sabu waktu gooto. Si tawi noon a wonii ɗon jonte ɗiɗi, hiɗa rewde Allah, hay huunde naɓaama ɗon, sinaa juulugol, jannga, janto innde Allah, ndaara suudu Kaaba. Hay ndaarugol suudu Kaaba ɗum tun haray ko baraaji. Wonga kon ngon ka suudu Kaaba ɗum ko baraaji. Yaha juuroɗaa ɓurnaa ɗon, juuroɗaa Abubakar e Umar e Usmaan e Ali. Sahaabaaɓe ɓuri guluuje 100 ko wattinana baɗi. Yaha juuroɗaa ɓee ɗo kay ko baraaji woni ko wondan ma. Yi'a neene Aisha e neene Khadija e ɓee moƴƴuɓe fof ka wattina e nder lewru suumayee. Baraaji ko marɗaa ko, ko anndi no fotata fof ko Allah subhanahu wa taala. Ta ƴettu mbuuɗi maa ɗi maraali, haa maaya accaali ɗo anndaa ko to ɓe gollitirta ɗii ɗo, hara hasboore ɗum fof ko an fawi yawmal qiyama. Julɗo ko honto haani waɗde vacances makko? Ko Makkatal Mukarrama e Madinatul Munawwara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Wal Madinatu khayrun lahum law kanu ya'lamun." Wo ko Madina ɗon ɓuri on moƴƴande, si ɗon annduno moƴƴere ko woni e Madina ɗon. Haa ɓe maaki e hadiis goo, "Man istata'a minkum an yamuta fil Madina falyaf'al." Kala e mo wawɗo maygol Madina ɗo, hara na o wartii ɗo, yo maayu ɗo sabu mi tefa ɓe e mo yawmal qiyama. Neɗɗo fof, neɗɗo ko mo wondi on, mo weldi on, ko ɓen immindinoyte yawmal qiyama, yo Allah newnan en waawugol waɗugol ɗum ɗo kadi. Si ɗum no feƴƴi etagol hen ɗo, ɗaɓɓitugol Laylatul Qadri on, ɗaɓɓitugol ngol noon no mi wowliri naane noon, ta habbotu haa ñande 26, 27. Fuu ɗo ila ñande suumayee wii go'o, haa ñande suumayee lanni, ɗaɓɓita nde ñalaande ɗo, torki Allah yo Allah hokke mo jemma wiyeteeɗo Laylatul Qadri. Si ɗum no feƴƴi, al iktharu min az-zikri wal istighfar wa du'a. Ko hebbingol kadi e nder lewru suumayee ɗo, du'agol e jantagol innde Allah e insinagol Allah subhanahu wa taala. Fii honɗum neɗɗo hooruɗo, haray tanki himo hoori, maa nde himo hunto, haray himo mari du'a, on du'a ɗo mo ruttataake. Ɓe toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah newnan en ɗum ɗo. Mi sakkitora honɗum? Silatul arham, jokkugol enɗan nan ka nder lewru suumayee. Haray mawɓe meɗen ɓen hiɓe tiiɗuno e ɗum ɗo moƴƴa moƴƴa, si suumayee hewtii no huntete nokku ngootum, mo ɓe adda ko jogii ko ñaame ɗon, ɗum o doodirani hakkundeeji meɗen. Ko fanɗi o, ko fanɗi kadi hay so tawi ko tawmere wootere toori, mo ɓe nelday no tedduɗo mum on, teddere mawɓe mum ɓen e sabbori mum ɗin fof. Ɗum hay ko jokkugol enɗan, ko hollugol ndun lewru ɗo hino serti e lebbi luttuɗi ɗin fof. Annditen annabaaɓe Allah ɓen e nulaaɓe makko ɓen fof ko ɓe 124 000, 124 000. E nder ɓee ɗoo fof kadi annabaaɓe, hay e gooto alaa okkaaɗo Laylatul Qadri so wonaa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe ɓen, si ɗum ɗo hewtii ko yo a ɗaɓɓitu, jokka enɗan ɗan, itta sadaka e nder nduu lewru suumayee ɗo, toroɗaa Allahu subhanahu wa taala, yo Allah tawde suumayeeji arooje ko kadi, o jaɓana ma dewal ngal. Haray toɓɓere an sakkitiinde nden, haray lewru suumayee ko lewru ka sadaka ittetee. Haray no wonirɗon ɗoo ni hannde ko salle lo'uɗon bayaana no waɗeede. Liège hari ko salle, Bruxelles hari ko salle, jooni hannde fof wonti juulirdaade. Ɗoo kadi haray juulirde no nannga, suumayee hewtii kadi. Mo bee yo eto ngel mum wona fii ka Allah wowlete. A anndaa ko honɗum tawoyee ma ka qabru ma ñande tawata a waawanaa hoore maaɗa. Kala ka innaa fii Allah, no wonɗaa économiser ɗo fii darnugol cuuɗi, waɗa duplex ji, darnira suudu nambanji, darnira ɗo ka ko maɗa. Waɗir non kadi fii ko tawoyaa yawmal qiyaama. Allah inni, "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a." Gooto e men maaɗa walaa joddi yawmal qiyaama sinaa kon ko gollunoo kon. "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la." Ko annduɗaa kon ko waɗiri fii Allah, ko ɗum tawoyta yawmal qiyaama. Ko ɓe yo ƴettu mbuuɗu mum waɗa fii nde juulirde ko nanngaa ɗoo ko, haa no ɗum ɗo waawata laatoraade, ɗum ɗo wonana e moƴƴere yawmal qiyaama. Haray mi daro wona ɗo, ceernooɓe hino ga, ɓe waɗay taaliiji hoore yewtere nde mi yewde moƴƴa, mi yiɗaa tonngugol jamaa o. Mi torike Allah subhanahu wa taala, kala ko yaadi e deftere Allah nde e sunna Nelaaɗo makko, haray ko ɗum woni faandude hannde. Haray kala ko faljaa ɗo, ko min o wonɗo e wowlude ɗo, yaasuɗo ganndal fannuɗo duuɓi, haray ko woni ko falji, ko seytaane haray ko falji ilam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. Haray on acce hakke ko mi mari ko mi ɓeytanta en, enen ɓe wonɓe e nde saare ɗo. Haray wallahi, menen iwruɓe Liège ɓen, fuɗɗoode am min, naatugol amen ɗo ka bayaana ɗo, ɓernde amen hetturuno haa feƴƴiti. Woɓɓe hari tigi tigi on hay gonɗi buuɗi. Honɗum woni ɗum ɗo? Ko kuuraasugol hono wonɓe ndi leydi ɗo, yo on ɓeydu wakkilaade, ñande goo Liège, haray fof no seedi ɗum ɗon, ko e nder kafewal, min fuɗɗi waɗde bayaana meɗen on Liège. Hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah arsiki en to juulirɗe ɗiɗi, taade fof hannde hiɗe juulirde juma. Haray ko moƴƴinen anniyeeji ɗin, enen ɓe wonɓe ndi leydi ɗo kadi, ko wiyetee ɗo Hammond. Inchallahu, ñande goo kadi Allah subhanahu wa taala okkoray on ɗo ko wiyetee kon juulirde, ko tawata hara ko ɗon fottete, hara ko juuleteende juma, hara ko watteende hutuba e pular meɗen, e sooso meɗen, e maninka meɗen. Haray miɗen tori on fof wono yo kuuraaso, haray hoto gooto ndaaro hannde ko e o lieu ɗo woni ko fottuɗen, haray inchallahu ñande goo en fotte e nder juulirde kadi. Haray ko ɓeytugol ɗum ɗo tun, wallahi on tigi kadi no welti kadi ko tata ko ɗo woni fottuɗen ɗo hannde. Haray ko ɗum kadi woodi ko annditini jamaa o, inchallahu. Haray ko ɓeru annditingol ɗum ɗo tun, yo Allah subhanahu wa taala ɓeydan en iman o, ɓeydan en ko wiyetee kon diina kan, wuuren e Islam, e yetta e hoore iman. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعزيزنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الجنة، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray musidɓe julɓe, ko adii ko miɗo tori on yaafuye, onon baabiraaɓe am e ceernooɓe wonɓe ɗo, e neeniraaɓe am e koɗiraaɓe am. Haray no tawi Allahu subhanahu wa ta'ala no newnirani en haa arɗen e o place ɗo, tawi ko arɗen ko hittagol yewtere fii Islam. Yo newniran en ɗum, o hokka en aljannaaji makko ɗi lollotaa ɗin, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Haray ko ɗum ɗum kaala annditinde seeɗa, alhamdulillah. Hannde enen musidɓe fulɓe, Allah no newini en, en heɓi neemaaji, ko ko Allah inni ko, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Haray ko formation raɓɓuɗo kon, Hiɗen heɓi neema gooto jaati Norvège. Norvège, e nder ɓe innete Scandinavie fof, Allah okki en juulirde wootere, ɓotta ɗum, moɓondira Arabuɓe ko wona fof moɓondiri, nodda tawa, alhamdulillahi, Allah okki en enen Guinéen, ɓe inni juulirde Guinéen fof tawa e nder fof, ko Oslo ɓe lanndi, ɓe inni e nder leyɗe ɗen fof, ɓe inni ko leydi honndi woni ɗo ɗen ɓe alaa juulirde. E ko leyɗe honɓe sakkiti heɓude juulirde ɗo ɗen? Ɓe ndaari, ɓe tawi ko sakkiti uddude juulirde nder Scandinavie ko enen Guinée. Haa ɓe ndaari ɗon, ɓe inni nde juulirde, ɓe ari, ɓe immini goɗɗo kadi wonɗo lannditeteeɗo e jannguɓe ɓen e nder Scandinavie, Norvège, mo inne Cheikh Ali. Ko juulirde nden Rabita, ɓen ɓe Ceerno ɓe no anndi nde juulirde. Ɓe immini mo, ɓe inni mi yo mi yaha mi yiidi e makko, ɓe ñande kala mi yewti, o immi o ari o ndaari juulirde nden, haa ɓe inni juulirde ɗaɓɓe juulirde, ɓay ko place ko cinquième woni ko heɓa. Ɓe inni yo ɗaɓɓe juulirde, ɓe fii wallitagol fii mum, hari e nde yontere yawtuno men wonno e yewtere, no tawano e ɓe immino délégation imminooɓe ari. Haray alhamdulillahi, Allah no neemini en. Ko torɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hokku en piiji ɗiɗi ɗi Nelaaɗo inni, kala nani heɓude ɗin ɗo, si en foolay ɗin ɗon en heɓay, yo Allah okku en ɗum. Allah okka en koyte taw yiɗindiren, yiɗindiren. Koyte kadi hoolondiral. Sabu na si en yiɗindiri, en hoolondiraali nafataa. Si goɗɗo hoolaama, ko yo a jogito hoolaare nden, annda a hoolaama, wonaa fii hiɗa ɓuri wonɓe wonɗaa yeeso ɓen, ɓe ƴettu hoolaare ɓe jonni ma, nde hoolaare kadi ƴettataa nden. Ceernooɓe ɓen haalanii en ɗo, ɓe ni piiji nayi heɓuɗo ɗi woo, hara a heɓii moƴƴere aduna e laakara. Ɓen no tawa e honɗum arsike ma ɓuri yo yaltu ka nder leydi ma, heɓa arta ka suudu ma. Nani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hadiisa maɓɓe, "Man asbaha wa huwa hammuhu dunya, farraqa Allahu alayhi sawla." Maanaa ƴettuɗo miijo mum waɗi aduna, Allahu sennday mo e yimɓe makko ɓen. Nanɗe ko yimɓe, Allah yaltinta ka yimɓe makko. O inni, "Wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi," nokku woni bayna usbu'ayn. Waɗa baasal ka gite makko, ko o yi'i woni mo faalaa. Ko yi'uɗaa woo, heɓuɗaa woo, ɗum ɗaa yonataa mo. "Wa la yanalu min ad-dunya illa ma kataba Allahu lahu." O heɓataa aduna si wonaa kon ko Allahu winndi, inni ko ɗum woni ɗon. O inni kala man no ƴettuɗo miijo mum waɗi aduna e laakhara, Allahu moƴƴinira mo e ɓeynguure makko ɓen, e yimɓe makko ɓen. O inni, "Wa ja'ala qana'atahu fi qalbihi." O waɗa yondinaare ka ɓernde makko. "Wa atatuhu dunya wa huwa muraghima." O ara aduna o a waɗɗi. Si a ari aduna, Allah inni tagi en, o tagi en, o tagiraali hay fus si wonaa dewal. "Ibna Adam, khalaqtuka lil ibada, fala tal'ab." Mi tagirii ma fii dewal rek, wota fiju. O inni kadi, "La tas'alni rizqa ghad kama as'aluka amal ghad." Wota lanndo lan arsike janngo, min mi lanndaaki ma yaa gollanan janngo. Haray en raɓɓinɗino ɗo, hay ko ermo ɗum ɗum ko fii nde juulirde ɗo, ɗum mi faama ko ɗin tinde en. Haray ko ɗum woni en raɓɓin ko nden ɗon juulirde ɗum, Allah no neemi en ko hay ko tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en heɓen juulirde ka ɓuri hara on nder ɗon kadi toon. Haray no tori kadi ceernooɓe yo Allah newnu kadi kamɓe kadi ɓe yaha ɓe wallitoo toon ɓe nodda sanna ɗon kadi no hatojini hannde ɗo ɗen Belgique ɗo Allah no okki Belgique neemaaji ɗi hay gooto anndaa. Enen e sey ka faalɗaa o si a yehi ka ceernoojo ɗo ɗo ni jarataama yaa goɗɗo heɓa. Toon noon kamɓe ɗum alaa. Haray ko en anndu ɗi neemaaji ɗi Allah ƴetti en okki en ɗo, ko en anndu no jogoren ɗi. Wota wonu a jooɗo jannga e téléphone hara hay gooto a anndaa wonɗo ma janngude. Weltinoɗaa mo ka janngude. Sabu na heɓugol jannoowo hara ko ɗemngal maa ngal yomba. Ko yaa yi'o hara ko haala ko, haray ko ɗon mi darotoo, inchallah, haray o yaafoto ko mi sonti haala mo fof. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. في كل أمر مع الإخوان والصحب، يضني فؤادي بأوجاع يكابدها، عجزا بإيصاله ما جاش في القلب يحيا.